والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن الشيخ التجاني. ورضي الله عن الشيخ التجاني. وعن جميع خلفائه ومقدميه. وتلامذته ذاته ومحبه. ومحبيه. تقل يتدع الله. اجول دي انالادو. إبارك نراد نلادو. الشيخ تجاني. المؤمودم. حياتي شرنا من شرنا ما جكتي. رضي الله تعالى عنه. إن جو كريم. إن جو كريم. Eden barki noromo kanko e jokkor e makko hayetti nelada Allah sallallahu alayhi wa sallam kombatten dogo eden teddiniri dennangal julbe dennangal almamebe e hohobe aduna eden gardini hen Bismu chairman. Chairman Jakate. Sembi chairman tanni. Eneyona. Eden teddiniri bismu makko. Ene hore mabbe. Chairman Muhammadu chairman. Eminyirabe mudum. Eden teddiniri. Minyirabe chairman. Ene hore mabbe cherno sheikh abdullah ka joni koko hiri en jewat waddetan ko matten dogo ko allah hoddirno ko yo jange jangama ko hoddirno yo fami hen ko faamama yo allah hokken hutaraade ko faama ka hen ko yo allah faamni en rokke en hutaraade dum do ko barki noraade tan بسم الله الرحمن الرحيم دادو سيمور كوني تيندين نعم الله هذا دوكو غران شيام كو نعم كوما وياد نعم الله افات دريبد كارا بانجيج نعم سبيدي يا واني بانجيج دي فوكا نعم سبيدي يا ودي دو نيما جي دي نعم ebe gondumo e heega o harni ebe gondumo e kulul ene jahen abrahata allah dandi be hen kala ko be jewani kam yo jeedo deedo giri didi e jangire dum allah e ndar allah bismillahir rahmanir rahim suratul quraish makkiyatun aw madaniyatun simar quraish ana makkiyam kor ani jittide ko adi farko ani jittade ko on ko ana madaniyam kor jittide cagal farko ani jittade ko allamili ila fi quraish sabu godo go quraish yam kor sabu gogol quraish yam ko ila fihim gogol mabbe haade kongol rafta hen fa ko mo mo do ti kono li ila fi quraish no tan yo non sabu gogol mabbe ila ta shitai dangal dabunde faade yama wasayfi dangal cin faade sam yemen kam ina gandi dum sham nam ni syria zara zalana zara dani an ham dabud nam en jahanno fa yana be mbay ko meden ni man yal sande dani se ci dari nam en jahan sam
yaɓe jiggoyoto ɓe mbawa yidde makka he ɓe mbawa rende suudu Allah ndu so dille ɗe usti ala ko ballam woni ilafi quraishi ɗeɗo ɗanle ɗiɗi ko ɗeɗo balli toftono wooda koɓe dañi ɓe mbawa wonde nokku he mbawa reɓe suudu ndu ɗum aret on hellislam jarani yoɓe ƴeewa ɗeɗo ɗeɗo geɗe ɗeɗo galɗo geɗal karangal falyabudu yoɓe ndew rabba hada al bayt jeeɗi nduɗo suudu alladi on jeyɗo adaamahum yokkuɗo ɓe koɓe ñaami min juuɓin welan ittanaɓe mana heeke walla min juuɓin ɓe mana baaɗa caggal heyɗu o amanahum sabu ha ittanaɓe kulol goɗɗo gonndunogol ɓe ƴaahen abrahama ko yama ha mayi suudu hadde yimɓe yaade suudu kaaba ta jotto kala koɓe ƴeewani kam koɓe ƴewɗeɗo geri kon saaha sa yetti tan a warat kamɓe ɓe jaha ɓe garta ɓe cisi haydar heɗaki bismillah suratul maun simore maun makkijjatun woni makkiyankore wa ayatuha sabu ayeje mayre ko jeeɗi ibadiraɓeɓe cerɓe on min diri on jafaron haala amen hewata jinnaɓe ukadibu biddin ene tenne jokki ɓeɗo simore haalanten nde rentinta en wonde neɗɗo to gongondigu e aliyatim neɗɗo ko joguiɗa soɗo huutore so bande en cohli ko faɗɗuma ko wiyaɗo reɗo hatko kaɗo ɗumo ala haali ko heedi dow ko lom tame hay goto heɓata jembere hay goto heɓata ala haali oto ɗum woni mana simone ɗo jotti saab andagi ala ayta abram andadi on kadibu mo ene fenna biddin e jobdi yomal qiyamati mo ene fenna asbar yomal qiyamati firti ɗeɗo geɗe kaɗaɗe oko neɗɗo waɗ kala baɗɗoɗe gominani jobdi laaha gominani asbore gomni ɗeɗo geɗe wattako haɗanɗo onani allah namdi kadi haali alayfa dalik woni on mo gomɗinani jobɗi darde gomɗinani hasbore addedi ko on aliyatim ina dini aliyatim ayyada famahu e unfin an haqqihi bine ɗum no sattiri hala ɗum ma ana haqqi muɗum aso duñani sa ari haqqe makko tan eɗo duñi mum ada ibratu bi umumi llahi la bihusus sabab kon kalde seeɗo kono kala baɗɗo ko wanno ko naati he kanko ono kala seeɗo wala yahuddu o hirjinta nafsahu wala hayrahu o hirjinta hoore makko o hirjinta goɗɗo ala da amil miskine da ami o mi mana iɗani o yamirta hoore makko o yamirta goɗɗo e ñammide miskine o mbaɗo ni gominani jobɗi laahal mbaɗo ni omoni andaskode laahal nazalat fil asib ni wailin abil badid ibnirno ndirati yama ayo jippi koye biteɗo as ibnu waid walla badid ibnuhira kono kala baɗɗo koɓe mbaɗi ko naati hen kala baɗɗo ɗum ɗo firti ko gomɗinani jobɗi laahal gomɗinani asbaɗo laahal alayi fawaydum kongol lebde e tattugol lebde walla caanugol
and this people jahannam.